jibinande wuro nayi fedde noddirtende association étudiant élève dayre gollere yuɓɓini ñande jeeɗiɗi seeɗo 2018 hirde fattam lamir e ballal kode pinal wuro nayi ngu ñalngu teskingu woni ni fedde nde jolal gooɓiwal première édition e nder lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott kayre foof e janngude ɗemde kode les langues étrangères addanani nde yeebade pinal mayre nde wonno fedde nde ina gonɗini so dutte woodi kuɓeje kote dow rumade fedde nde gonɗini so neɗɗo woni janguɗo hakkillante paamo kumpitiɗo bawɗo yaltinde gandal omo foti rokkude jatti makko godal ma wodiyankagal no mawɗo o wirunoni e wiide mawɗo o hono Jean Paul Sartre l'existentialisme est un humanisme wodiyankagal koye neɗɗankagal association étudiant élève dayre gollere faami law jangde ko hunde wallitore aade kala yuɓɓitinde gonka mum taftade rendo mum e sañje pinal mum ngati ende gonɗini ko ɗum wawi feññinde fayidagal neɗɗo o mawɗo o wi toute personne est responsable de ses actes de son semblable et du monde aade kala ko kalifa golle mum nandu mum e windere nde ndeke neɗɗo hayso ala gandal ina jojji o jogo pinal so ɗum ala aduna o yaha ɗaccamo ɗon o sikka weetani taw yimɓe pini culmima ndawi neɗɗo noon yettetake ñiŋeta ko golle mum tan cifete so neɗɗo yoɓama ñamade mum woyi firti wona jam ñamluno kono Allah dandi hen Aissata Diallo e Abdoul Ndongo so wonano kamɓe yama nde fedde yorto e gasde kono ɓe laatanima jibinande wuro nayi ɓesnoje ɓendude mawɗo o wi lekki wawi samminde tan ko piindi mum ballal Aissata Diallo e Abdoul Ndongo wonani fedde nde felsogoro argo e ŋaŋaɓe on dañi woni e manore Diallo Ndongo wadde hande o on dutama jarore kirɗeli baɗi ni wona bulet ɗo saare nayɗo wawde tambade juɓɓudi hirde e notirede fodde hurum jimme kam e teddugal Allah rokki sukaɓe wuro nayi ɗe gueɗe kala ala kumpaɗo hayre gollere ko wuro pinal yankewo addante neɗɗo jogade la conscience morale ko gacce kersa cuusal kaaray siragal kiram kam e teddugal Allah waɗi ɗe gueɗe kala ina tawe e saare nayi ko ɗe juttorɗe yuɓɓoyankoje mahi ngo wuro guila e yonta ceerno Mamadou Salif Dramani Penda e bajjel Badara Kalo gonga Badara korsuɗo Bocar Saydou e Coumba Maymouna ko ndin juɓɓudi dey reɓi delti e kaaƴe maggo tati garde ha yetti yonta Hammadi Kolaɗo mona kolagel ƴakki awdi goram ɗo Baba Hammadi Sehel Medda Diagne eltanno dande welde ina wiya gural ceerno Boubou Diop kam e Samba Guro Thiam jolɓe saare pini subaka ceɓo cambo puuɗo ñaaƴana boygel Gouloir wuro nayi so wiyama saare nayi ko wuro ndema e gaynaka adantewo horsingo cosaan e pinal ɗum setani e hirde association étudiant élève dayre gollere wannode ñande jeeɗiɗi lewru setto hitande 2018 hanki so haaju darino ma koɗo dañama wiyetano ko ha guese coñe moƴƴen e makko kono musidɓe tedduɓe Allah dandi hen wuro nayi ɓe kewno wiide ko paden ha nayi jofa so ɗum ala ɓe jaaha ladde ɓe gabbo gaynako seede mum hitande Sidi Baylilis Thiam arno e wuro ngo ko fedde timmude abbino gaynako to ladde falti ngaari gobirawi ɓurdi fayde hirsani koɗo tedduɗo o e wiide wuro nayi ko ɗum ɓuuri webde muñande e guesa nde wonno joom daridi ina wawi hombude jawdi mum ko demowo wawa wadde ko nde tawno guesa hombotako fawru kadi ne rondotako jibinande wuro nayi teddungal mum yiya teskama yo juuta ha juuta beele ngal teddungal deltoyo e yontaji garoyoji musidɓe tedduɓe